ha hande bandiraɓe on calminama on beltanama on yagama du'a en neldama du'a on ji ko ɗo huɗo en mbaɗino hen yewtere ko ɗo woni enende ay enende ko kañum woni ɗo ko huɗo mbino ɗen o ko ɓeyda gorko to bangal so tawi ndiyam ustima jafoɗon e konngol en mbaɗino hen yewtere won leɗɗe ɗe yadata kono noon hayso ko kanko tan keɓɗa aɗa fasna ko aɗa yara an gorko o walla debbo o so tawi ndiyam ma koko usti soko debbo o a watti yorde soko gorko o a natti jogade ndiyam ko barkini inchallahu taala so tawi a duumimo hen ndiyam ma artu no fewi kadi ko hunde moƴƴere no fewi no fewi woni e gorko woni e debbo kadi fittat wofde ma ha laaɓa e so tawi wofde ma no waɗi tundi fittat wofde nde ha laaɓa on ji ko kanko fuɗi ɗo hoko wondi e dengo ɗum ɗo ko dengo e ɗum ɗo ne ina waɗi nafoore ina waɗi ko gollirte ma bandiraɓe joom gande en ɓe ngar hen no hannirta ni ko ɗum ɗo noon woni enende ayi sa taƴi ɗum ayi wonata koye addude enɗam wonnata koye addude enɗam. Assalamu aleykum warahmatullah ha hande ko musidɗo mon Alaji An ɗo e diwan mo Jolof en calmini bandiraɓe on ji kamɓe noon kam ndungu maɓɓe machallah ko joni woni fuɗɗade en ji huuɗo ko alano way mawnani taw ko ndungu tokoso ɓe jogi kono noon fo ko yettere Allah.